ko mbawmi haalande on tan min nodduɗo pulako par ce que torra ko wari meɗen hannde ko en fuu en jiiri yitere meɗen en mbawa sona nangodiren duƴƴiden torra gokkat dow men ka tant que en nangodiray en mbawa duƴƴitide torra ka torra garka hannde ka warnay fe goto ko ɓuuri enen fulɓe ɗum e go'o ɗiɗo ɓerde muɗum enen fulɓe anden ka torra si en nangodira en mbawa duƴƴitigal meɗen pullo gonɗo wuuro pullo gonɗo ladde ande fe goto wala jiɗaɗo hande le mali biɗo pullo an yiɗa hande fof fe mimi yiɗaka goɗɗo yiɗaka goɗɗo si goɗɗo yiɗaka ɗum ne en ngala solution tant que en nangodiray ɓe mbi ɓiɓɓe adama so certi wala fof ko mbawi muƴƴinde so ɓiɓɓe adama jokkodiri nangodiri torra ngo ka domin ka kuncanka ɗum e go'o ɗiɗo ɓerde muɗum en jii ɗo pullo yiya fof warete wiye jihadis gonɗo hen mo wala hen fona ware nden noon min ko message mo gaɗamin lancé e laamu o tinno fonda ɓiɓɓe leydi ɓe wona fulɓe tangone e jihadisa ko nden noon e séria jaati fe jihadisa nangui ɗum sa nanguiɗi ɗo junggo hana warde ɗum aɗa hani hokkude ɗum laamu mais kawra neɗɗo le ladde yaray yuppay jogaki sawru nanga ɗum mbara ɗum torra ka mawni sanne fe se en gonde e laamu wajibi en kalnan laamu gonga par ce que a wawata wonde e laamu leñol man a ware aɗa de'ini mais hoɗon kabaru défaut fulɓe ciini jokkata fulɓe ciini kawrata fulɓe ni jiiɗa fan a certi ɓiɓɓe adama so on certi wala ko mbawɗo muƴƴinde nden noon so torra ware moɗon so on certi torra ka iwata dow moɗon ƴeewa tan hono so rawan ladde wari le nayni sewre nayni mo wawa duufade somo nanga ngaari sona mo sayfite tafo so ɗi certi naggue fuu seltugue yaade banggue on guemo dogata caggal mum somo heela dande mum tafo tant que en dentay wala ko mbawɗe muƴƴinde so hande iwi hen pullo gonɗo ladde pullo gonɗo wuuro en fof e saago woto nangodire dawrude si en noddodiri en fof jabodire par ce que gaɗen haalaji whatsapp par ce que min ko kawrumi ko jimmi pula ko joni hono golle fof e ngala sona whatsapp en ñalla eɗen kaala whatsapp eɗen ni mbaɗe jamma ñalo en kaala whatsapp hoɗum kalten whatsapp hoɗo ande ko kaalen whatsapp eɗen kaani ngottude haala whatsapp joni golle hoɗon golle o nangodire si en nangodiri gaɗen batuji meɗen kawrten se ɓiɓɓe worɓe so on kawrti fof so on kaali fuddani dabare mo keɗɗon eɗen ni mbaɗe hono en dammulini gorko moɗo hawre duuɓi capanɗe jeɗɗi ware landataki gorko moɗo duuɓi capanɗe jeɗɗi aɗa wawi laata jadis na gorko moɗo duuɓi hemre bambana hoto latto jadis nanggue ware fe goto haalta sa haalama ɗum nangueɗa kaɓɓoɗa piyeɗa sa haalama ɗum minen ka min pellisiɓɓe min mbawa joɗade kasi somin jiiya leñol men ngo ana ware min mbawa yarrade ɗum e goho ɗiɗo ɓerde muɗum leñol ngol du tinno somin noddi ɗum notomi nde noddi min sa nani gorko fof worɓe goni caggal ma so woɗɗo ngala caggal ma wona gorko goto wala ko wawi biltude ɗum jimmi haalande o nangodiren kokkodiren juuɗe sen kokkodiri je toraka ima mais sen kokkodire juuɗe e mbarete fa enen natɗe mi haalni on du hunde wotere mbimi Bamako ɗo mbimi sen immaki darɗen en jaltinte ley cuuɗi men duppeɗen ɗo mbaɗaɗen ɗo fuɗɗi mais yimɓe jaɓayno sukaɓe jokkoɓe fulɓe wonɓe le galɓe ɓe mi haali no mbin si en nangodire wallahi on jaltinte le galɓe ɗe on mbarete yimɓe so on dokkodira e juuɗe nangodire hoɗo mbawɗo moƴƴinde goto on mbarete fa timmo nde ɓe tile ladde nde fof minen wonɓe le ngeni ɓe accatami ɗum waɗi somi yiiɗi enen pula ko nangodire torra gon ka dow men ka duƴƴiten ka haala ka mi haali ka mi huulay mi yarata hen caggal mais ko ɗum kulami fulɓe kulami sabi fulɓe ciidi nangodirta fulɓe jiɗodira jiiɗo bandu fof waran bandu kayen kala mo dirta kayen en dokkodirta kayen mbarodirta ɗum ne mbiɗa yiiɗi so hande iwi hen enen fulɓe nangodire torra fof ganki ka e duƴƴen ka sen kawrite e gaɗa mais sen kawrite e gatta salamu aleykum tilika haala ka